أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. musidɓe julɓe almuɓɓe duɗal fuladu jam waali he mon. en jetti Allah, en jetti nulaaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah mawɗo jurmotooɗo koddiranɗo en buurgol e cellugol e jam haa han kalan he o subaka aljuma en gariɗo jokken alluwal janngingol tafsir alquran ɗo oodu laabi heeɗo RTS suudu haalirdu radio régional mo Kolda. ko musidɗo moɗon no haajo artiɗo ceerno Aliou Seydi. en puɗɗoroni firo alquran haala Allah simore wi'etende suratul fajiri walla mbi'a simore wi'etende suratu wal fajiri. ɗeɗo karfe ɗiɗi piiɗe cella. mi toro kalan keɓorɗo yogii deftere ɗo mum no waɗi deftere nde laara simore wi'etende wal fajiri nde ko nden pirammini han nde woni winnande men nde si allahu lamɗo o jaɓi. bismillahi arrahmani arrahim. wal fajiri wa layalin asrin wassaf'i wal witri wal leyli iza yasri hal fi zalika qasamun lizi hijrin alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi adin ramazatil imadi التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالوادي وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمني وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانني كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تهدون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يؤذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ndesi more wiite suratul fajiri nde jippi koto makkatal mukarramati. hoko wanno ha nde jippi e bindane meɗen jawruɗe mi wi on alquran ko seeɗa seeɗa jippori o jippina ko e nder duuɓi 23
duuɓi sappo e tariga makka duuɓi sappo to madinatul munawwara mi haalni noon makka to hetti jamanu annabijo heferɓe musidɓe makko ɓe tampinimo tampere nde ala dan hare gona gaybingol ɓarnugol jakkidirgol jawɗele Allah jippini simore nde andini annabijo Abu Jahali Walid ibn Mughirata As ibn Wa'il Aba Sufyana heɓɓe ko nandi heɓen woodi idiɓe ɓe ɓurɓe ɓe doole ɓe ɓuri ɓe yimɓe annabijo doole to jawdi hero ɓalli hero gandal he ƴoyre he mangu ɓe Allah ɓangi goto he maɓɓe nuli e nder musidal mumen he leñol biyetengol aadu ko ɓiɗɗo awsu bammo wiyete ko iram bammo wiyete ko saamu bammo wiyete ko nuhu ngol leñol o aadu woodi ɓiɓɓe ɗiɗo oɗa wiyete Saddad oɗa wiyete Sadid mbo laami leydi ndi mbo nattini hen keferagal ngal ko Allah tan andigal ɓen jedduno nulaɗo mumen o wiyeteno ko Huudu horo wonno koto heede Yaman Huudu ko toon maayi ɗum ndu yurmini ceerno awa o Saddad ɓiɗɗo mbo maayi ko ɓiɓɓe ɓe doni ɓiɗɗo goto biyeteɗo Sadid o maayi heddi ɗimmo on noon biyeteɗo Sadid longti laamu bammu ngu ɗum woni aadu mbimi on aadu bammu wiyete ko iram bammu wiyete ko awsu bammu wiyete ko saamu bammu wiyete ko nuhu alayhi salam mbon o Saddad ko neɗɗo jinnoɗo jangugol defte tarikh idiɓe ɓe gila to baba Adama mo yii noon he defte ɗe mo jangata ɗe hono Allah sifori aljanna o Saddad mo yiɗi ɗum noon mo wi si Allah jaɓi mi mahat saare fonde forde no aljanna mo Allah wi o ni o Sadid wi noon musidɓe am kettoɗe ko kalanammi on ko kettoɗe qissa o no o wa'ini Saddad wi o mahanni saare wande no aljanna Allah mo waɗani julɓe ɓe ñande yawmal qiyamati ni mo wi'ani aljanna ala ko mo wi o mo waɗanni saare no aljanna Allah o ni mo yi ɗum ɗi windi e defte ko mo felliti ɗum mo hawrintini ingénieur ji leydi ndi ɗi piiw mo hawrintini mane burɓe délégué ji ɗi mo waɗi he leydi he ɗi piiw mo fawi goto ɓe kanŋe ko hoɗum addata kiloji jelu kanŋe joom addata mo mahi suudu saare nde he dumunna duuɓi temeɗɗe tati saare nde ɗi mahe kanko on ko wurno ko duuɓi temeɗɗe jeenayi makko he mama makko annabi Nuhu ɗiɓe fodde duuɓi Nuhu fonno ko duuɓi wulure e goɗɗum makko noon Nuhu tandimo ko jahrirawo Nuhu ayi mo mahi ɗum ha gasi ingénieur ji ɗi bimo yo
nde saare dey min timmini laamɗo o moy ɓe a joni keblane kamde baɗe saare nde cuuɗi wulure e ɓarata maari he suudu ɓe waɗe bandera ɓe baɗi mo hebli ɓe nguuri nde mo nattoyanni to aljanna to aljanna baaɗo no Allah wi'i ni baaɗo no aljanna mo Allah waɗana juɗɓe ɓe ni ñande yowmal qiyamati saddade wiyo mahanno o ni ga aduna ɓe nguure makko nde pi fokkiti hay neɗɗo mo heddani boy joni ɓe jahanni ɓe nattoya to on aljanna ɓe pokkiri ha ɓe buɗɗi saare ɗo ɓe gonnoɗo hakkude maɓɓe he nden saare mahande he nder coyle yaman he Allah nuli jibrilu haaci he dow maɓɓe no fañirande ni maɓɓe piɓe kalkaɗon laawol gotol on wi'ano aljanna ala ko mbuyino mo waɗani aljanna ga aduna no mo aljanna mo Allah waɗi to laakara o ni Allah halki mo majjini saare nde e nder defte he noon ɓe jangi ɓe bi nden saare he jamanu julɓe si peeñoyi han annabijo si feeñoyi ha maayi goto he ɓen julɓe hoccoyan nden saare ɗi woodi gorko goɗɗo biyeteɗo Abdullahi ibn Galabata Abdullahi bun Galabata geeloba muɗum majji geeloba makko ma majji mo waɓɓi geeloba mo ɗaɓirano ha mo yoyi e radde he tan mo yi'i nden saare mo jippi mo naati e saare he mo yi'ine humpimo andude ko hono ko laakara mo woni ne walla ko ga aduna ɗaɓɓoɗo geeloba mum he ladde naata e saare fonno weyɗude mo wuɗɗi ta hawroy annabijo maayi sahabaɓe ma hawri ko jamanu Ma'awiyata on haalnoya Ma'awiyata wi awa pade hami nodda ceerno on Ma'awiyata noddoy biyeteɗo Ka'bul labari mo haalni on ho aljanna aduna ɗi woodi Ka'bu wimo eyi Saddad bun Aad winoma hanni aljanna ga aduna kono Allah halki leñol ngol suuɗi saare nde e tagore he jamanu annabijo si aroyi goto geeloba mo majjoyat ɗi ɗaɓɓa mba hollete saare nde ara haalna laamɗo o mo sifi o gorko no wayni tan Ma'awiyata yicciti tan laari Abdullah ibn Galabata mo wallahi ko o rigi yi'i saare nde kono ɓe kalkano hoko waɗi ha annabijo haalana o qissa ko musidɓe makko saliɓe moɓɓe Allah jogoɓe ni natinde he lebte ha ɓe kalkeɓe de a diine Allah o immo seede mum o Allah halkino Saddad bun Aad on ɓuri yimɓe makka ɓe Saddad ɓuri Abu Jahal ɓuri Aba Sufyana ɓuri Walid ibn Mughirata ɓuri As ibn Wa'il ayi andinde annabijo yo mi halkanni musidɓe maɗa ɓe ko no kalkirnomi Saddadu ni o noon ɓuri ɓe ɗum woni fa'ida jippingol simore nde seede hoko no wayi o Allah woniri he geɗe jowi ɗen geɗe jowi piiw hunde wo hunde ndi jogii gunɗo mbo julɓe ɓe poti janngude haa ganda ɗum ɗo ɗum ko Allah waɗi ɗum on noon wi o halkanni ɓe gilanya nde Allah fuɗɗi aduna muɗum ɗo haa hande kala baɗɗo ko mo yiɗamo halkanma annabijo noon nde wonno ko Allah tafanimo hoore mum mo wi Allah mino ñaagima ɓayri mbiɗa ko min ɓuri annabaɓe ɓe piiw annabaɓe guluje temedere guluje noga e nayo ka henduraɓe piiw no kalkirɗa leƴƴi ɗi ko yawri ko ni Allah mino ñaagima curra kam ta a halkani leñol am ngol ga aduna hersa ka wara yakkam ɓayri mbiɗa ko min ɓuri ɓe Allah wimo mi jaɓi kono noon mi holla joom mande
gandino yonde joom yo hollakara ko jaygol jahara lebte ko façon ji baɗi lebte woodi azabun alimun ɗi woodi azabun kabirun ɗi woodi azabun sadidun ɗi woodi azabun muhinun lebte cattuɗe lebte mawɗe lebte musɗe lebte koyera on tuma annabijo okka yimɓe makko ɓe gokkaga less ga azabun muhinun lebte koyera Allah halkiɓe en kay hoɓe leñol biretengol samuda ko leñol maɓɓe ngol wonno ko hakkude Madina e Dimaska capitale leydi wiyetendi Syrie e français Salih ko toon nulano ɓeɗo ɓe Allah halkiɗoɓe ɓe wiyete Aadu ɓe annabajo mumen ko Huudu wiyeteno Samuda noon ko Salihu ɓe goni ko hakkunde Tabuka e Tayma lawol ano iwi Madinatul Munawwara ano yaha to Dimaska to Suriya ɗum woni to Sam lawol ngol ɗi rewi ɗon ceerno Alqur'ana wona gore neɗɗo o ko ni ɓen kalan Salih nulahe maɓɓe en jangiɗo ɗo Wadduha qissa makko ɓoyani on aduno geeloɓe mba ha ɓe kiisi geeloɓe mba ɓen mbiyete Samuda ɓen kalan ko taniraɓe Aadu ɓeɗa goni Yaman ɓeɗa goni Sam awo joni keɗoɗen hono Alqur'ana haaldi ɓe Allah wi wal fajiri mi woniri fajiri defte ɗe noon kaali hen konguɗi kewɗi woɓɓe mbiyo ko ñalngu Arafat walla ala subaka ñande julde layyaji walla yaalin asirin e balɗe 10 julde layyaji gila ñande no wi goo ha ndu wi'a 10 ɗin le jemmaji 10 Allah wondiri ɗo wassafi wal watri mi wondiri gale e kempe Allahu akbar Allah wi o wondiri gale e kempe Alqur'ana wa min kulli shay'in khalaqnahu zawjayn Allah wi none hunde tagmi ɗum ko ɗiɗi si Allah wi mi wondiri kempe ɗum woni mi wondiri adnamo o piiw si Allah wi mi wondiri gale ɗum woni mo wondiri hoore makko kempe woni aduna o piiw gale woni Allah mi wondiri aduna am o piiw mi wondiri hoore am ɗum woni wassafi wal witri mi wondiri kempe mi wondiri gale wal leyli iza yasri mi wondiri jemma o siɗi yaha han jemma yahat si wona e radio gonnomi ta ko en jooɗi e dula jaɓɗo jangingol mi hollanno on hunde Allah wiyo ɗe geɗe joyi jooma hakkil si janginama ɗe han hoɗini jari bomɗe bondire hal fi zalika hoɗi he ɗeɗo geɗe jowi neɗɗo janginiɗe ha gasa qasamum bonu golle zi hijiri e jooma hakkil wawata wonde on tuma noon Allah addani annabijo qissa mo kalanmi on o ɗo alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi adinirama annabijo mi addanima khabar mi andinama hono Allah waɗi e Aadu
taaniraawo Iram on Saddad ko Awsu woni bammum Awsu ko Iram woni bammum donc yaari Saddad ko Iram ko mama makko Iram ko Saamu woni bammum Saamu ko Nuhu woni bammum Allah wi annabijo mi andinamani hono bami Saddad taaniraawo Iram o ɗum woni bo bimi on ɗo mahi aljanna aduna o hombo wonta on zatil imadi o jooma ca'e mawɗe maɗele mawɗe koneli mawɗi o woni Saddad allati maɗele ɗe ganduɗa walla leñol ngol ganduɗa lam yukhrak misluha fil biladi gilan ɓe de'i haa ɗo ma annabijo Allah tagani no maɓɓe ni he doole juurol neɗɗo goto yona sogone 70 goto ɓe e sogone ɓandu muɗum ɗe Kaabul habari wi baba Adama ko tagete ko sogone 60 sogone on jamanu wona sogone meɗen ɗe enen ko e yim koñ daɓɓoñ enen hay hunde enen mbawata hay hunde neɗɗo mo ganduɗa so yoni kilo e tendere wiye o heewi kiloji ta yonani hay do métre uji ɗiɗi ɓeeɗa ko sogone 60 fulɓe ɗi gandi hoko woni sogonal ɓe baɗino aljanna aduna Saddad halka wona hay jamanu men o waktu neɗɗo wiyata ko Allah ñimmata Allah horoma halkode ta wona du'a annabijo mo du'ino Allah wona hertinam tawanno ci ay kewɗe piwri saare nde no wowodiri nde fiwra ɗi famɗi saare nde ala o waktu jalam e ndi leydi jawren qissa Saddad o garen he qissa Samuda yimɓe Saleh ɓen puɗɗi lesde kaaje baɗa he a yetto e ferlo yula ferlo ngo ha wa'ano suuduni nata ɗon kay ɓe gurmen ɓen puɗɗi ɗum wadde ɓen ko yimɓe mawɓe gonno ɗum woni wa samuda alladina jabu sahra bil wadi ngon faro wiyete wadil ɓura ko ngon faro ko ɗon Suaybu wonno annabaɓe kewɓe goni he ngon koɗo ngol cagol kala Moussa yano moloyi iwi Misra dugi hoyi tawoyi Suaybu to wadil ɓura ko ngon faro ngol lewol ɗon Salihu wonno leñol biyetagol Samuda ngol ko ɗo wonno jaabu sahra ɓen kalan kewno doole ha neɗɗo yettotono e ferlo han ɗaɓɓatere yula ha heɓa suudu wona ɗon bil waadi to faro biyetengo waadil ɓura caangol kewngol cae ɗum woni caangol gonangol ɓe kalka ɓe kala jedduno Salihu mu'en aadu annabaɓe maɓɓe ko Huudu wiyeteno ɓe jeddi Huudu ɓe kalka Samuda musidɗo maɓɓe ko Salihu wiyeteno ɓe mbino o e addu geloba mba ɓudaru en jangi ɗum to WhatsApp ɓe mbari geloba mba Allah halkiriɓe ko hendu kayeho mbo mo Fir'auna ɗi ɓariɗo arde ɗi ɓariɗo zil awtadi jooma koneli paaɗe mawɗe allazina ɗagaw fil biladi ɓe bewno e leydi he Fir'auna hoko kañ wino mbo haɓi he Moussa duuɓi 40 saare wotere hara gona ñande wotere noon mboyɓe yo ko min woni Allah moɗon ɓurɗo mawnude o ana rabbukumul a'la mo min mi siran Allah o Allah wi bisimilla Moussa jango ɓan yimɓe maɗa ɓe dawon ay ɓeya ɓe annabi Yusuf ittuno laddoro addi ka Misra ñande Yusuf addata ɓe nde ta ko ɓe yimɓe 60 ɓe guuri annabi Yaguba de piiw adda
yusuf addiɓe ga misra gamɓe maayi ha gasi hinde yusuf sincani en ɗo goɗɗum maayɗo yo yusuf natta ɗum umboyato mumen arta jibinande ɗi teddi ko ɗum waɗi tumaranke ya wela neɗɗo ko woni e tumaranke yayo hay si ɓornima wutte han ko falte yaha soroyato leɗɗe mumen to leɗɗe ɗe jeeya wutte wona saka yimɓeɓe ñande Moussa nattata ɓe nde on ñonko e ponno ko guluje 60 ayi mana sappo ɓe hetti wulure Moussa nattiɓe ha yettiyoniɓe to Filastin leydi biyetendi Adna ɗum ɗo yurmini o guisaɗi juuri e jottantomo kalanɗo Qur'ana o memi inchallahu rabbi si tawi men selli men heɓori mi suuɗata on no mi añanta on no kala mi haalana on qissa o Fir'auna he yimɓe Salihu he yimɓe Huudu fa aksaru fiha alfasada ɓe kebbini bone e leydi he fa sabba alayhim rabbuka sawda azabin Allah jippini maɓɓe loocol lebte looci lebte noon ɗi certi ɓeɗoɓe lettire ko ñabbuuli ɓe ko loocol ñabbuuli lappirte ɓeɗoɓe lappire heege ko ndemi yowa weeɗata hatta ndiyam ɓuɓɓina huuɗo ko ɓeɗoɓe lappire kasara jawɗele loocol mayregol kuulle woɓɓe ko ɗum lappirte ɓeɓe ko fodde no bakkaruji mumen ɗi potini ko noon loocol ngol fotta musde nde jamanu men o joni oɗo soke lewru e balɗe 10 oɗo soke lebbi 6 oɗo soke lewru e balɗe hirande e lebbi 6 oɗo duuɓi 3 oɗo waɗi duuɓi 10 oɗo wiye duuɓi 15 yomni million ji kono bone o foti yo noon kaso o fotta juutde Allah kalan kono jeddugol ngol foti tidde wo ko noon mo lappirta jomen so wona annabijo ñagani en curregol boy Allah yo wata leptu yimɓe am ɓe ga aduna ɓayri ko min ɓurɗa teddinde Allah jaɓanimo ɗum hinde noon mi woodi ko batta Allah andina yimɓe yo an ko baɗɗa ko arimi wonani mo waɗanama ɗum noon mande nde mande kala gokkaɗo ɗum a natto e jahannama azabun alimu ɗi woodi ga aduna azabun sadidu ɗi woodi ga aduna azabun muhinun lebte koynegol ɗi woodi ga aduna ayi inna rabbaka labil mirsadi o harfu ko ɗo tan ari ha alquran joma ma ɗini fattiɗo yawata wobde de kala ko baɗɗa mo windat tawra ko ɓe mo dognima ɓe ko bindata ko ɗum woni katibina en kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna en jotto en toni on kalam musidɓe ko ni Allah andiniri annabijo andiniri heferɓe makka ɓe wolde manna kalan jedduɓe annabajo mu'en Allah halkaɓe si a yakori ko jawdi goɗɗa ko rewɓe goɗɗa ko be'oñ goɗɗa ko ñaloñ goɗɗa ko kuɓewoñ saddade yawri o ɓurima jaaɗo ha wiyo mahat aljanna aduna sare nde maha duuɓi 300 waɗa darapoji wulure saddade ɓurima Allah halkimo halkidimo e famille o piido fotofodini ɓe jeemi hay tanirawo ɓe gala awa kala jedduɗo annabajo mu'en no watte ha han jedduɗo yo annabijo ɗina no membo jedduɗo yo Qur'ana ɗinin no mem Qur'ana o laara ko waɗi ha bimi on yo daare Walfadjiri mi nani ko heewi haalaji mi tontarako mi ala tan ɗin ko simi firi han wara goɗɗo jooɗoyo he banta ɗi yara ataya ɗiɓe
ali tedi ko koye ɗiyo haalta alaare min mi haalani ko jimmi o ko ɗum waɗi mbimi on yo ɓange defte moɗon ɗe beɗiron daaron suratu wal fajiri mi hokka on numéro ji am ɗi simi wuɗɗi han noddiron kam ɗon kumpiro ɗon gannon koko keddumi ko bo ɓuri heewde Allah wi o ɗinɗo fattorde ɗo a datta fa ammal insanu neɗɗo Allah wi o neɗɗo jarlibora neɗɗo geɗe ɗiɗi mo jarlibora ma ngalu mo jarlibora ma basal ngalu ɗum mo jarlibora ma ɗum mo laara ho a mawnintintako ɓurna hoore ma miskinaɓe ɓe basal ngal mo jarliboro ɗum neɗɗo mo laara ho a manta Allah heko mo wasnima ko jondirnoɗa basa wujude basa rimde basa wiyde ko kaari en dabrimi basa wiyde ko baba goto e ɓamɓe ɗum kala mo jarlibora ɗum neɗɗo majji fof ɗiɗi ko ɗum mo wi fa ammal insanu neɗɗo sabu ko aduna Allah okka keferu jawdi Allah walla guyo wujje gaari ndi ha mo danna ndi mo laara ho joom gaari o wi'a ko musa e mum ɓe bujji ɗum walla ko ɓe gañan ɗum mo laara ho guyo o wi'a ko min gordi min ɓuri oye jabandede niɓol min min jogii lekkele simi wujjani hay goto yitaka maɓɓe fof iɗo mo jarli woto ɓe ida mabtallahu rabbuhu si Allah jarlibima jiyaɗo muɗum fa akramahu teddiniri mo artike kewɗo wo na'amahu okkimo nema fa yaqulu teddinaɗo o garcikaɗo o wiya rabbi akramani joma am teddini kam mi heeɓi jawdi mi heeɓi otoji mi heeɓi rewɓe mi nananama mo jarlibo ma ha mo laara ho a ɓurtinanno ɓe ɓurtinirno ni ceerno hare ko bewni neɗɗo ɗi newi neɗɗo la ilaha illallah wa amma al insanu non wa amma iza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu mo wi kadi si tawi woni Allah jarlibima neɗɗo o toƴƴini arsike o wa amma iza mabtalahu si tawi Allah jarlibima neɗɗo o kadi fa qadara alayhi rizqahu mo famɗini arsike o famɗi fa yaqulu neɗɗo o wi'a yo rabbi a hanani joma am hoyni kam mi hakkude nawleɓe amme kala ko liggimi mi hepta simi ɗaɓɓi ñamade mi hepta mi yallal liggade mi hepta ko mi nettoro galle ɗum ko koyera ay o geɓɗo jawdi he ɓiɓɓe darje e nananede ha ɓuuri aduna o piiw watano mo wi ko gorɗere makko ko artike makko piiw ɓuuri bonde ko neɗɗo biyoɗo min nenam jabno dewgal la ilaha illallah ɗum haaltake ngol konngol haaltake ɗum woni onon heddiɓe ɓe on ngalaɓe nene mo jaɓano dewgal ɗum haaltake ceerno Allah wi o kala basɗo ha gasi ɗaɓɓi ñamane han hepta ɗaɓɓi debbo han hepta remi han soyre wata mo wi Allah hoynimo kalla ay ɓeyɗiɗo goto beɗe woodi ɗo hanna wata a wi noon oɗa wata wi ko goɗɗori mum nde okki ɗum oɗa wata wi ko basal mum ngal ko fuuri mum okki ɗum ayi bal accu an keɓɗo jawdi ndi o wata yejit la tukrimuna al yatima on teddinani al yatima ɓe hono ko woni wasde teddinde al yatima keɓɗa jawdi han nodda jaliɓe indema nde haale gokkaɓe cooda nayi ɗi bare ƴakke ɓaɓɓa sirange gadda microji nodda laamu bagge piye gaddoyeɗa ñande yowmal qiyamati kawra Allah wi'a maayo jawdi ma ndi hono keɓrunoɗa ndi jawdi ma ndi ko hono nafqirɗa ndi mbi'a Allah mi sonno nayi mi sonno sirange mi nodduno rewɓe e worɓe min jangi deftere ma nde min du'i ɗum nafqirmi nde Allah wi'a mbo o
barrunoɗa ɗum ko ha wi'e ko a dokko barrunoɗa ɗum ha wi'e ko a patron barrunoɗa ɗum ko ha gabbeɗa ɗo wawama foɓɓe a heeɓi haalanam jawdi am ndi no mbaɗo e miskinaɓe am ɓe mbinomi na hokkuɓe dinillah wallahi hudduna ala ɗa amen miskini ɓe memmintayiɓe ɓe derɗaɓe jammingol miskinam ko ɗum waɗi heewi sakkoroɓe ta ko ɓe perdu par ce que ɓe lamdata ko sereɓe ɓe ko hombo hen Allah wi o nomi okku ko moɓe jiɗi o ɓe gokkata on fotaka hokkede te on windata baraji a perdi addi ɗo kadi misal goɗɗo ɓurɗo hulɓinade ko jawtuɗen ɗo ko wa takuluna turasa akulan lamman onon yimɓe goda ɗo musidɓe an gonda e koroma walla baba ma miñirawo jogoɗa miñiraɓe bamma maya ɗum de heewi ɗo ɓaŋa wortaji yala guiji ɗi pi muɓɓa kaɗa miñiraɓe maɗa ɓe Allah wi o wa ta'kuluna turasa akalan lamman ono ñaama jawɗele donuji jamugol ɓurtugol ñaama ko poɗɗa ronde ko ñaama kala ko miñiraɓe maɗa e poto ronde ko goɗɗo hanta ko debbo miñirawo mo ɗum mi yii ɗum mo ɓaŋi worta yala guiji o ko makko e miñirawo o battinno miñirawo o maayi mo ɓaŋi worta yala guiji o mo jabti ɗum ɓiɓɓe miñirawo makko ɓe mo riiwi debbo o mo ɓaŋi sardeji ɗi ɓe mbiyaɗo ta'kuluna turasa akulal lamman ɗum ɗi heewi goɗɗo han debbo mum o maaya majjina nayi ɗi e nder nayi muɗum e wiya o ala no hay nagge wa ta'kuluna turasa akalan lamman ɓen piiɗi mbiyaɗo ayi wa yuhibbuna almala hubban jamman hey on ji jawdi jiggol ɓurtugol a ñaami ko goɗɗo woodi jahannama annabijo mboyo aya goɗɗo jippi ta ɓe jahi hare inna alladhina ya'kuluna amwala yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim nara wa sayaslawna sa'ira moyo ɓe yimɓe ñaamoɓe jawɗele alyatima e toñangue ɓe to dedi maɓɓe to ɗi waɗi jaygol ñande yawmal qiyamah cumoya jaygol biyetengol sa'ir ɓe jahi hare ɓe ɗaɓɓi koɓe kuɓɓiniri jaygol ɓe kori heɓde annabijo wiɓeyo ko hombo ene mawɗon jogiiɗo alyatima ya jaalige ɗi jogii alyatima Habibu Kande ɗi jogii alyatima mboy jaalige ar annabijo ɓaŋi sawar ko gerle wimo ñoro reedu ma ndu mo ñori annabijo nakki sabar ko gerle ko hakkude wuddu ndu e laabri ndi wutti fifi jaygol jaalige fupitiɗo ɗo ni e marché o mboy on a ñaami jawdi alyatima an kala ñaamoɗo jawdi alyatima ƴulɓe jaygol ɗi to nder reedu maɗa ganduɗa a anda awa ko ɗum wonɗo Allah wi an ɗo ñaamoɗo ko poɗɗa ronde ñaamoɗo kadi ko musidɗo ma o foti ronde ko heɓe jogiiɓe jawɗele ɓe cakkorta aliyatimaɓe ɓe mbiyata goɗɗo no sakkor aliyatimaɓe kalla on potanino wadde mi meeɗi on ɗo wiideyo tore ceerno komo woodi tore ceernaji komo woodi ceerno ala aljanna ala jaygol ala baraji ala bakaruji ala ñaw ala cellal ala arsike ala basal ceerno ñawata ñande yawmal qiyamati en janga ɗum ni ɓurana o ɗi ara en janga ɗum ni ñande yawmal qiyamati foriyan on ñan leydi ndi ko ni hono hen leydi ndi watte si on dartinima machine gunoɗo gawri no cabbi jamɗe ɗi baccorta gawri ndi to nder ni noon leydi ndi watte on ñan ɗum woni isa dukkatil ardu dakkan leydi ndi piw konkidirane ni jangi o foti duuɓi 4 to ɓaawo ha jommone mañatoji e téléphone ji yimɓe he o dartu wa jaa rabbuka o ñan Allah arat wal malaku e malaikaji ɗi saffan
lappi waji'a yawma izin bi jahannama ɓattine haaji engol he yawma izin onyan Allah ari malaikaji gari onyan neɗɗo sifrorat ko liggi yawma izin onyan yatazakkaru l-insanu neɗɗo sifrora ko wanno ga aduna ndiya jawdi ndi nodiranno ha jaliɓe he ndiya jawdi ndi bujjuɗoɗa cariɗa aletima ɓe rona ɗum ɓeyareɓe ɓe ganno ha ga kono wa anne lahu zicre ciitolgol mo toon hono nafratamo dutagol ala wa anne lahu tanawusu min makanin baidi to yeeso en janggoya ɗum to yeeso jam leysun wa leysun fi makanin danki musidɓe tedduɓe deftere wi'etende daaliya nde mi yimana on jimol ɗin toon ɗum ko mi mafan toon ni tan yaade mbo wiyo yusiyu wiyo haridin iza ma sima hasfan jahahu wa ida yuthamu ilahuhu lam yaharidi neɗɗo hay si a haaliɗo konngol memi joom han looɓa waɗama pelenti kesoyoma min mi waddama mi radio ɗo mi meeɗiɗo janngude aaye tuma mi wuɗɗo radio ta téléphone ji ɗi mbaɗi lappol wiya ay bini serenɓe ɓe wiya ko ni heni eyi ɗum woni haridin neɗɗo gabbiɗo aduna looɓat isama sima si tawi a jangi aaye o noon hasfan jahuhu mema darja makko ka mo looɓa wa isa yusamu ilahuhu lam yaharidi si goɗɗo wi'i Allah aybini annabi to on lepta ɗum kam waɗi ɗo en jii hay neɗɗo haridin isa ma sima hasfan jahuhu wa isa yusamu ilahuhu lam yaharidi ɗum ɗi heewi cadaniɗo hoore muɗum ayyat ɗo goɗɗo ɗi aybini Allah ɗi aybini annabijo a haalta to galle ma a haalta to juma ma a haalta garajo ɗi jaranima noon mbaɗa communiqué gare baɗen ɗum ɗo a wawata wadde yimɓe ɓe noon e kalnaɓe ɗum ɗo ko watteni ko wonani ɗi woodi jimol gongol kala ngol ɗo ko daaliya woni ngolɗa ko duraydi wannasu alfu minhumu ka wahidu wa wahidun kal alfi in amru ana ko duraydi haalta ɗi mo wi yimɓe a yahat tawa yimɓe wulure maɓɓe piɓe liggo ta ko goto liggoro 990 pi jooɗo wal alfu minhum ko wahidu wulure nde piyata ko goto o dawa liggo ko wulure liggoro wonnasu yimɓe alfu ɓe gona wulure ko wahidu ɓe liggo ligge neɗɗo goto wa wahidun goto kala alfi liggo ligge yimɓe wulure ayi musidɓe ɗo jottiɗen ɗo ɗi hulɓini yimɓe ɓe ɗi mbi'a corona eyi corona ɗi woodi dotoraɓe kaali enen ɓe kooli enen ɓe gomɗini mawɗo leydi o haali khalifa leydi ndi o haali président Macky Sall haali gomɗi corona gonɗo he diine o dottoraɓe diine ɓe kalani mo corona on ɓuuri bonde en jottoyantoma ñande wotere men prep men heɓano ɗum yagulu neɗɗo wiya ya laytani gaddamtuli ha yaati holno ma to aduna jawdi ndi gonnomi ndi darje ko gonnomi ka mi wanno fankanta hande ɗam gurdam lakara ga ɗam gurdam ɗam ala mayde ya laytani honno mamin e wi ko tuma kala jiiɗan wi honno mamin ganda nimsa gari ɗum woni ya laytani hananino kam gaddam to mi iɗintinanno moƴƴere e gomɗingol li hayati e gurdam am lakara ɗam Allah wi fa yawma idin la yu'adhibu azabahu ahadun lebte ɗe neɗɗo lebtata ɗe Allah lebtata on neɗɗo on ñanɗe Allah lebtata goɗɗo no ɗen ni hayduɗa
fa yawma idin on ñande neɗɗo yimsinde la yu'adhibu Allah lebtata azabahu lebte makko ɗe mo lebtata o neɗɗo ɗe ahadun hay goto ɗo ko dana Allah haɓanma kaɓɓugol ala kaɓɓeteɗo no ngolni kaɓɓol hay goto wala yusigu haɓɓatake wasaqahu Allah ko haɓɓatamo ɗon ko ahadun hay goto on tuma noon mbo addi pecce pittali jogii pecce mi haalatɗe ni nafsul musawwilatu ndun idi nafsul lawamatu woni ɗimmuru nafsul mutmainnatu woni taɓɓuru nafsul radiyatu woni nayɓuru nafsul mardiyatu woni joɓuru ta wonaɗo liyi dewɗa a natata aljanna nafsul musawwilatu ko ga aduna nafsul lawamatu ko ga aduna nafsul mutmainnatu ko ga aduna nafsul radiyatu ko lakara nafsul mardiyatu ko lakara façon ji tari ɗi ko ga aduna façon ji ɗiɗi ɗi ko lakara ɗiɗi ɗi lakara ɗi noon simo wonde haali ɗo ya ayyatuha nafsul mutmainnatu fittandu hiɓiniɗu ha haɗi hoore muɗum ko faala ko ga aduna woppi ko faala ko abbi ko Allah faala ko irji ila rabbiki rutto to jooma maɗa ruttinima winoma to radiyatan anonin welti jobdi ndi joɓeɗandi mardiyatan Allah ɗi yiɗi ko liggiɗa ko ɗum waɗi mo wiɓema ndi jobdi dente ɗiɗi wonto lakara dental heferɓe e dental gomɗinɓe an noon o neɗɗo jaɗɗo ɗoftaɗe amɓe to aduna fadkhuli fi ibadi nattu e dental yimɓe amɓe jiyaɓe amɓe kay bonoro wadkhuli jannati nattu on aljanna ammo musidal julɓe he daɓɓindenagol ɓurgol raɓɓidde Walfadjri piranmi on ɗo Walfadjri andini on kala biɗo tippoto Allah hare a gaynara kala biɗo aybina Allah ko waɗi ko a wuɗɗoyra Allah leptatama jahannama ga ɓorlita sare nde kono Allah responsable baɗɗo ha Allah hoyna annabijo hoyna o Allah leptama lepte koyera welima mettima ta yimɓe ɓeydi dara jedduɗo yo ɗinilla jas meme alqur'ana o ɗinilla man sa'a falyu'min wa man sa'a falyakfur inna atadna lil kafirina sha'ira faalaɗo hanno gomɗin qur'ana o ɗinin mo faalaka hanno woppu yedda Allah wino min Allah min fodani yedduɓe ɓe jahannama biyetengol sa'iri jahannamaji ɗi keewi koy mi wawa lintande si ɗum yawri musidɓe meno welti amma simore Walfadjri nde ko ɗo nde haadi haala janguintoka ga radio on jarama ko keɗi ɗon ko almuɓe duɗal Fuladu ngal ganduɗa ko ceerno Aliou Seydi janguinta ɗum ngal no Allah winda ɗon baradio ko keɗi ɗon ko onon almuɓe duɗal Fuladu Sénégal Afrique Europe Asie e Amérique piiw saabu ojoji ɗiɗi jaha ɗo ha Amérique ko woni kam mi heɓani noddani muɗum ko Australie